ko habrude on kadi e ballal musibe men be ganduda ko yidde en no fewi yeboobe men be wawi sidde hen wawi no Ismail Diallo wawi no Abou Bakri Diaw gonno toto Dakar miijo rokkango pour cartouji ko faate PPM TV onon to bawdo wonde e diaspora o eden jogi kadi representantaji men wonbe e aduno o tawi ko representantaji PPM TV ko boyata ko cartouji ma jaltu cartouji di ko cartouji membre cartouji di jeyete ko lawol gotol e hitande de gonden ko e hoore hitande inshallah cartouji ma jetto on de choodon cartouji mbawen andudi kadi holi yidde en hol jarambe en be ganduda sodon di do cartouji wassalam adi bil adi.